sabu mum. Yewtide e julde. Billahi minen tun wonno ɗum wallahi o ko gandamiro. Mi anndi ɗum. Min miɗo weltani on ko ƴettuɗon mo adduɗon ko. Kede na banto to made. Banto to made julde. Yo fam ko famotire. Anndi jooni on yawde ɗum ko police, yawde ɗum ko police no ɓuri ɓay ɗon on. Amen nam a ƴetti engagement. Mi ƴettay engagement. Wallahi. Feƴata 18 heures anndi. Téléphone honno e o woye. iPhone 15 ji yaltude ɗin ɗo. Ne ɓaali ɗum. Feƴata 18 heures. Engagement. Hay ko feƴƴiniren ko karan ko no ƴettanoyɗa. Na min wujji ko blanc ko wujji toñi lan min teɓayla manade ko min ko min o. O ko woni on blanc ko yeɗa oɗa wonde. A yo may ko maɓɓe jooni. Togrino ɗa quoi. Joni 18 heures feƴƴata. O woy na. Plusieurs fois mo wujjude men mo. Hande koto makko ala ɗo mi nodda koto makko. Kono noon ko wonno France wala to ɗo. Sukaɓe ko wonno men inna gol ɗum. A acca yewte. Une semaine no ɗuuɗi awo. On nani o ƴettani hoore makko ga une semaine no ɗuuɗi. Ama une semaine, ƴetta une semaine. Une semaine no ɗuuɗi. Awa accu waɗe yontere fi Allah boboɓe am mi jeeji o. Mi jeeji o fi Allah. Wallahi biro ko sabu mum minen tun o tun wallahi. Mi andi, mi andi hiɗo mari mawɓe onon kadi. Ɓay ɗon mari mawɓe. Ko ɗum waɗan. Si mi nani to, mi nani to ma mi. Hakkunde ñalla min tun acca mi. Yontere hande arane. Yontere hande arane. Ko quel jour? Hande ko mercredi. Ɗum ɗon fof ɗama. Mardi, mardi 23 heures min ngaranto. 23 heures on tawa mi walike o woy. Mercredi ko tuma naata na 0 heure. Mercredi na 0 heure. 23 amen ngare men ngabbondo. 0 heure men ngabboto men ñiira ko mon ɗo weeta. Na mercredi nu ɗo. Mercredi n'importe quelle heure ko ɗo men ñiira taw weeta. Ella la, ella la. Ko woni tun. Ɗum ɗo fami tini. Min ma yawto. Accu tumo noon ɗo. Na fi mo ngwe ko kum bala on ɗo quoi. Ah, ah, en ko accana ma ne. Abbe tun ne, abbe tun. Ah, en ko ne. Si accana. E o je quoi. Non, non, abbe tun ne. Ɗum ɗa fami kini ko vrai on. Ɗawi ko wayi. Min ko sabu mo ngwe nene ma. Eyi miro, i miro nguyru ndu. Sina sabu mo non ɓe min ɓe encontré min inade ɓe fop. Billa walla. Mais mi fala ko tun problème. Sina no miijo micco hande si mi landatano. Ɓe bafi ɗum sokki am. A waɗa numéro goɗɗo maɓɓe? Numéro makko on. Ɓayno ɗa andi usine ma oɗo jotta ko few. Jaja ma no hayli ha feƴƴiti. O haylo, haylo. Bureau amen no feƴƴini même pas une semaine, inna mo haylade. Eyi, pourtant le goto ala ka suudu ga. Gosa haray moƴƴani, mais numéro makko on ko téléphone man ko gosum kon woni. Ala e oɗo. E nder wangal. Jaja Ami. Ami. Mi sika mo ga. Non, mi sika mo ga quoi. Mo ga quoi. Ɗum ko atte nge. May, arto e quoi. Nange no wuli, may. Sa no ɓen mo seeɗa nga kadi quoi. Mi yanganto ɓe, dara mi yanganto ɓe. Mi yanganto nene. Hey, petit, a naati. Grand. Ah, moɗo an ko tappo ko piano gaynata. Grand, acca hakke mi haalna ma hunde o ko. Hey. Ay ni ni ne. Grand heege jemma no ɗaɓɓutude ma ni ne. O yiyata yeeso makko. Ñande o yima ne ko coko coko waɗata ma, coko coko nata ma fof. Min? Hinke. Min? Hinko. Awa jemma. Sa jaɓi noon, ta jaɓo yamade so yima ni ni ne. Mi annda no wonirta ko. Mari. Billahi. Mari. Parce que malleji kala ko heɓi ɗo fof, kam woni sabu mum. Awa min, sila ha jaɗu Allah sunna. Mi un contre un, hey, hey, il faut mettre, poser. Mi un contre un, un contre un. Mi un jemma un contre un. Ko yeeso ma walta ɗum. Nta un contre un, nta nunna. Si heege jemma. Amara swala si bolo. Subhanallah. Amara swala si bolo. Anndi kono mi yiyata ma. Ɓaya Allah waɗi a yalti kaso. Selu polon pala. Ah, o polon pala mon jokki ne. Selu polon palan quoi, mi jeejii ma. An jokki ba. Selu naata ndu, yalta ndu, yo ɗumanno quoi, fii Allah. An kan non, ko ɗum faala woni. Min mi waajoto ma woni. Wala mabbire men golla. Min mi waajoto ma woni. Min ta waajo la mbana e bilan. Oh, ne. Imu ya koma na. Ñande heege jemma nanngu ma ne. Ko ɗon anndata. Awa ita no e jemma o bi. Oh, no ma bul. Ñande hara. Heege jemma gas. Min sila wula on. Ita langi. Ñande o nanngu ma ne. Imu ya koma na yani. Ñande o nanngu ma ne, grand ne. Escroc na. Ñande o nanngu ma ne. Billahi wallahi tallahi ne. So nanngi ma ne. Ko yo hirse ñanta. Amin ko walanta, ko no walanta ɗum mi rencontre e gemma musu ala sibulo. Ne. An no warɗani mi anda si goɗɗo memi ma ɗo kono. Imi yakkin ko nandi escroc. Ne. An ga ma mi yala sibulo. Nala ma wolande. Batar, batar alo abori be. E gemma, on kaka monto. Ta dernière, ta première fois de me dire c'est escroc. Oh, min sila wala ko ala sibulo. Awa, awa, men naati na, ntanga yegi jemma to, a kolo mana nan tanna. Wona crédit nan tanna, je ne dis rien ko, o ta escroc na ke, on bilanta fo. Anga, oh, jemma de, me angas, oh, amba bipsi, hein. Amba bippo. Ya, oh, ngatu. Ayi de paɗe ɗo. Na faŋŋeeji mi soodani. Ko wonta ɗon ɗum ni? Hiɗa anndi ko hombo woni moodi debbo arano on ka wonɗen ɗo ni ni ngu jamaanu hannde? Golle maa ɗe. Ko on duwa wonde moodi ma. Si hiɗa mari hannde golle, gorko ƴittotaako ma none. Gorko yawotaako ma, hay gooto yawotaako ma. Parce que haray ɓe anndi a hooloraaki ɓe. Mais si tawi ko woni o ko goɗɗo innata okkoran, ma ñawlan, ko yawre tun heɓata ka aduna ma. Mi propose, hannde ko mi ɓiɗɗo debbo. Mi yalanta ko hoore an piiji gono ton. Mi yiɗata ko yo heɓan, mi yiɗata yo heɓu hedditiiɓe. Ko ɗum waɗi si mi yehi mi soodoyi ɗe paɗe. Hoore ko mi woni ma yoɓude kon. Ko fii Allah non ni ɗe paɗe ɗe de, mi ñawlaama ɗe. Ko fii Allah mi soodiri ɗe. No wawa wattade ɗe ɗo fof. Ah, ya wattude. Ɗe paɗe ko ya yeeyu. Ɗo ya jibin. Heɓa coggu dammol ko fembira boobo ma. A faami? Wona nene o boobo, wona baaba makko. Si en hiɗa gollude, o boobo ma o sonataako. Kanti. Aw mi weltanike on. Ko ɗum mi faala. Ko ɓay tun goɗɗo weltataako hay na haɓɓeeɗam. Kono wallahi mi weltanike on moƴƴana. Ko tawi kon hihi on heɓay ɓernde, heɓon courage, anndi tan lan ɗum ɗo waɗangol lan. Mi hoore lan kam on ɗo ɗon yoɓude lan waɗon ɗum ɗo kadi. Mi weltanike on fota wona seeɗa. Ko Allah weltanto ɗum. Ƴettuɗe naada ton. Nden on, sa mi haalante prix ji ɗin ko no yeeyirta, parce que wona kono e ɗe ɗo. Oui, rentrez. Naade kon jeeyi. Ƴetta ɗo noon kadi téléphone. Min ko an woni ɗon. Oui, rentrez. Naade ton. Tanti. On jaaraama. Tan haɗa e ma? Eyi. Jooɗo.